Yeah, Isam up with me, Nick. Medina Unity. From IMC. Medina sama side, gural dine gural aad, wuro sandaje baydaje, wuro teddube helifabe, wuro sernabe waliyabe. Do lejji potti gondi yo min kala demde didi, pulare so ninke so rendi hule herse. Do heewi pecce pecce tagi hande fof ne tardi. Naniral do ko ronka ceral fodana jeunesse ma ipak, ari do fof ma bendi ko boyno mi nani fo wonti hendu. Wuro ko yaari bange hande pecci mo berde ko bonde, fenane do ko nyajja hay goto halata tagen jahata. Khalis nan do nyama hala sere teja joni glerade, min gopata fenade benna to ber selmbir wuri mi maya. Wuro ngo joni jibi hala chofti nder batuji, suko respectani mawdo heptinani suko. Wuro ngo ne nyibiri kunus lampa yi dawara takka, dek bi amul sécurité mo tax mu bari sacca. Nder ko do min jeya ko do min jeya, torode cuballo mabo e sakke, fof ko do min jeya ko do min jeya, galunke labbo e baylo potti do. Minen ko do min jeya ko do min jeya, lenyam magu sen gopi men ja. Minen ko do min jeya ko do min jeya, nganyam tu magu tardi nat men. Development together wana hadde min ligade, hoto kulbe ne sukabe, hoto kade min surat. Of ko gonen helli faabe, yimbe mbawo fewnitade, e kulaji men ne pamdi ane fo en kejjata. Ko lese lycée kanyum gondi enseignant kaldata, di passer men toppitaka, tuudi boldi fittataki. Do min ngala ambulance, so min dañi urgence, do min ngala docteurebe nyawdo fo ma bendine. Jere wala fof ko do min poti dañde hôpitaux, famin boy yobde juutim jaari naforu mairie o. Bagage kay en pijjata, estor do ko mayi pak. Bilse men so yaltinama mer pondo rinkoto, fam ko ceral meden saabi gardo fo no yabba e men. Be kolli men ko dole do be kefti leydi men, lingu dole mum ko ndiyam wuro dole mum ko zanes. Yonte yimbe denta kapto captain ko jeyden. Nden ko do min jeya ko do min jeya, torode cuballo mabo e sakke, fof ko do min jeya ko do min jeya, galunke labbo e baylo potti do. Minen ko do min jeya ko do min jeya, lenyam magu sen gopi men ja. Minen ko do min jeya ko do min jeya, nganyam tu magu tardi nat men. Medina Unity, Medina keso pulla, ko bamtare min noddi yo bandam woto hulla. Ko yimbe jawti yimbe pewno do ko jemen, lotis maji men yo pew, yimbe laabu ndira berde foras goto kay yo naaj. Ha joni holbe ngala ndiyam, wuramne aldi wasani, balle sukabe liggon jogi leydi badi ndiyam. Kono min ngala moyen balle minen masingaji demoji, dongo point ise zeo yimbe keje, hoto mbalis yimbe keba. Esperdoni foti wurde yo min tampino to yaadi, e min johli do start, min batte do bismade. Yangde sukabe men no feble, enseignant ji beyde rigueur, jinnabe men yo toppito, saha fo yob jeccito. Aye man, Bamtar Medina, alright nigga. Nden ko do min jeya ko do min jeya, torode cuballo mabo e sakke, fof ko do min jeya ko do min jeya, galunke labbo e baylo potti do. Minen ko do min jeya ko do min jeya, lenyam magu sen gopi men ja. Minen ko do min jeya ko do min jeya, nganyam tu magu tardi nat men. Tardi nat men, tardi nat men, tardi nat men, tardi nat men. Isam up with me, Nick. Medina Unity. From IMC. Medina sama side, gural dine gural aad, wuro sandaje baydaje, wuro teddube helifabe, wuro sernabe waliyabe. Do lejji potti gondi yo min kala demde didi, pulare so ninke so rendi hule herse. Do heewi pecce pecce tagi hande fof ne tardi. Naniral do ko ronka ceral fodana jeunesse ma ipak, ari do fof ma bendi ko boyno mi nani fo wonti hendu. Wuro ko yaari bange hande pecci mo berde ko bonde, fenane do ko nyajja hay goto halata tagen jahata. Khalis nan do nyama hala sere teja joni glerade, min gopata fenade benna to ber selmbir wuri mi maya. Wuro ngo joni jibi hala chofti nder batuji, suko respectani mawdo heptinani suko. Wuro ngo ne nyibiri kunus lampa yi dawara takka, dek bi amul sécurité mo tax mu bari sacca. Nden ko do min jeya ko do min jeya, torode cuballo mabo e sakke, fof ko do min jeya ko do min jeya, galunke labbo e baylo potti do. Minen ko do min jeya ko do min jeya, lenyam magu sen gopi men ja. Minen ko do min jeya ko do min jeya, nganyam tu magu tardi nat men.
développement duggade wona hadde min liggade hoto kulɓene sukaɓe hoto kadi min suraɗe fof ko gonen hellifaɓe yimɓe mbawa fewnitade écolaji men ne pamɗi ane fo en kejjata ko lese lycée kañum gondi enseignant ji kaldata dipasser men toppitaka tuudi ɓoldi fittataki ɗo min ngala ambulance somin dañi urgence ɗo min ngala docteur eɓe ñawɗo fof ma ɓendine jeere walo fof ko ɗo min poti dañde hôpitaux famin ɓooyi yoɓde juutim jaari naforu mairie o bagage kay en pijjata esport ɗo ko mayi pak pilse men so yaltinama maire ponɗo rinkoto fam ko ceeral meɗen saabi garɗo fo no yabɓa e men ɓe kolli men ko doole ɗo ɓe kefti leydi men lingu doole mum ko ndiyam wuuro doole mum ko zanes yonte yimɓe ndenta kapto kepten ko jeyɗen nden ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya torode cuballo mabo e sakke fof ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya gallumke labbo e baylo potti ɗo minen ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya leñam leña magus en goppi men jaa minen ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya gañam tumagu ɗum tardinat men madina unity madina keso pulla ko ɓamtare min noddi yo bandam woto hulla fof ko yimɓe jewta yimɓe pewno ɗo ko jeemen lotissemaji men yo pew yimɓe laaɓodira ɓerde forage goto kay yo naaj ha joni holɓe ngala ndiyam wurramne haldi wasani balle sukaɓe liggo jogui leydi mbaɗi ndiyam kono min ngala moyen balle mine machine aji demoji ɗongo point ise zéo yimɓe keeƴe hoto mbalis yimɓe keɓa esport ɗoni foti wurde yaw min tampino to yaade emin cohli ɗo stade min mbatta ɗo bismaɗo yangde sukaɓe men no faible enseignant ji ɓeyde rigueur jinnaɓe men yo toppito saaha fo yoɓe jeccito ay man Bamtar Madin Alright nigga Nego ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya ɗorode cuballo mabo e sakke fof ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya gallumke labbo e baylo potti ɗo minen ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya leñam leña magus en goppi men jaa minen ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya gañam tumagu ɗum tardinat men tardinat men tardinat men
Liberta!